kokoci jabule madda kanasan wala namadi wala tugaji heya wadi ko wada tata en wonon tata jiet lokon no yewde men en kam ko ron wonno hay sa jodi mo ada wutto ada sono panden won buto banke noddun dube neddo so wirtimo don hay so ummi ko kese wala ko jogoy non yete ko bismillah hay san jogorani arti gardo kummido nokko goddo wuro wonno so ari wawa suudade so wirtimo dawar galle ma kam hay so an salminde ma salmini ko nande biido miruji diido tataaji ngari ko diido tataaji simon gadda di jondi sikkeedi ko di tiidi haadile de nati yebede tugaaje e fof e jaabule e ko hoore no fo nati watta gandina ko watta hande ko tataaji wada en kadi baafi neddo sari so tawi baafal man wuti tan yawtan ari yalla ko fonno salminde ma badi do mo bayrda yidi gondo legal les wala woni legal dow hankani natini hersede e suudede salminode jamma den so neddo ari so ne galle di dayaade ko kodon wiyete ko ya salmino jamma koy sama ha firtaade galle di jonni e ñalama he e ñalama di mi ba wiitaade galle mata galle ma ko wuddi wudda ko nay wala wudda ko yimbe wuddiraade ko hankani ko joomen jogimo doole e endam dam e si ustaade wala yaware fuddi arde walla o ɗo waɗi tata oye waɗani tata hol o hankadi wayno joomum wonko jogiti e ɓerde mum bandiraɓe tedu sehilaɓe waddinen koye namdal manngal ɗum nokkore mon fof yowerlo hen yiyande mum holko woni koddi holko koddi ko nafat e hono wirini nelal alah sa lah sallam wirini ɗum ɗon konngol laaɓtugol kadi gomɗugol ewa heddino ko jooni e jooni on saabu aɗa yiya mbayra wuuro ma no anniyankoɓe ɓeeɗi mbayra wuuro duuɓi joyi jeegom gara koɗa galle ma taw galle ma ko sincia donkani ha yettata galle maɗa cosan aɗa woppi toon yimɓe walla ni sa hettima yaɗa kaɗa mool mool aɗa lem lemɗo a yiiɗa e goto yima sa nani no kaari mayiramo walla nani no kaari dañino musiba walla ko wawno wonde foof sa ari hay arde yiide ɗuma yiyatata ko saaha sa so tawi ko worɓe ɓe wodaɗo kawra e nder jama haade ko yirluto walla ko nandi juma walla kene sinja ɗum to mana kamɗa wiyami kam ari ɗo jon kino ɓooyi walla kañumne kadi ara ane hoore ma mbasa er salminoy ɗum saabu haqiqa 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 ɗum ɗon ene woodi ala fo hande ɗo wonani jono heddi ko yimɓe jaltu yo yimɓe kaalen haɓde ko paami yo pindini yimɓe ɗum ɗonne kadi so tawi arti e rendo men ene walla no fewi bandiraɓe teddu sehilaɓe kono ɗum fono salminama en calmini ardiɓeɓe ewa kadi e wonɓe hen ɓe ɓe ganduɗa ka men jogui doole ɗe saabu haalde saabu fine mumen saabu waktuji ɗi goppi crédit ji mumen ɗi cuuɗi e yidde jeeyede ndeɗo fedde nde ganduɗa ko fedde boosa e kadi ha ko wona boosa fof ene mayre en calmini guila kanel ha bendaɓe en calmini wonɓe congo wonɓe gabon wonɓe abidjan wonɓe mali ha dakar e yimmen wonɓe cakkal leydi hay sabako amérique en france en waɓe arde en foof ha tente diwan men o deedal guure men ɗe e jukkodiral guure ɗe no mbaɗunoɗe gon fof salminama wiyam bisimilla mumen kokkori ko international jawale moon yimɓe fulɓe fulɓelaaɓe lamɗam jawale moon kokkori ko international mi salmini moon mi juurima moon to gonɗon e to gonir ɗon kala kisal allah e moon mi salmini hoorejo dental ngal hono baaba men yaya dia min beltinima allah min beltinimama darde ma foofe ma kadi so ɗum ɓenni kadi mi salminiɗo mawnam mariam ba mi salminima mi juurimama seydi ba mine min mawni koye juuɗema amin ganduma no feewi min gandirma tan ko darde ma e ɓam e yidde kuɓɓillo ɓamto yidde commune o ɓamto ko ɗum tan min gandirma guila ka cukalel ko min miñe soro belli tan yinno nadde salmindema e juuradema e hofnadema seydi ba mi weltinima allah kadi mi weltinimama e toɓɓere ma wande fayida nde ganduɗa nde toɓɓere hande koddigal mi weltinima allah mi weltinimama toɓɓere wande fayida yiitiniɗe gaddanɗa men hande saabu hande koddigal nden e koddigal hande wona gootum ɗum hay minen amin kolkomin gandi hen seeɗa min kewani duuɓi
kono hon ko min jino hen ko heewi hande ko min jigo wona gotum dum kay min kadi min beltinima Allah min beltinima am so boyi tan min natu hen ko yin yinno de nadde tan e salmin dem kadi e juraade mo seydi ba amin bima tan ya jukku golle koddigal hande wona nandane koddigal bendugal ngal sabu koddigal bendugal ngal ayyanno bande ada jodi ada ya galle o ada jodi galle ma ada ya beni jodi odon jewtida odon bedondira daade deme en goni hakkunde galleji kono hande dum fu fande iwi kala baddo mir mirum wala ko ha ya dum bildi wala demal mangal hay ko wala nati so tawi e ha boytan mami arti koddigal mi dañi do ko do sen e wa alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kelmini min juri min ñagama to ndaka fu fu kokuri ko gro international la jeng kala nar kokuri ko gro kelmini min juri min ñagama to min du yo ci nawi wombi do be min ñi dal wombi do be baara wombi do be baara gro wombi do yum ra wombi do be to ko salmina la mun de neti to ko salmina nga ko na de ci nawi mi salmini don tan kala nga mi salmina ko na mu de cher mi salmini don tan kala nga ko na de mu ci de mu mi salmini don tan kala nga jaato ko bil walu ya ko tikku ko bil wala do e ko fettene wadi min non ko ali ko ko ni ngal tar mon to diga jinna bi to diga musib bi to diga fuf won ni ko ngal tar mo fi ko dal non ko do mon cel mi won min jori mon mo fo ko to stan men tay wel taw do cel mi won do ala kar bi tam ko famino kaldo do fu yo ayarra don ko ko dirima yarata
خنيان نجوم فيني فوق ما يا حاي قال لك كل ما جاء قال لك كل ما جاء فيني تقول لكم منكره منكره كل قال جون سيتي كل قال لي بدون قال جون ورم ورم ده حول لك كل ما فيني حول لك سنسل حول لك زوتي حول لك زيتي جون ورم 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 ده وري جيبي جون السلام دوان من جوري من مني داعي من بعد داعي من جيم كمان غير دهار كلا بار هاي أتكلم السلام عليكم بندرابي كوكوريكو إنترناشونال بسلمني تندانغال فتوتوب من بسلمني تندانغال ومدو اندر توفنيه بسلمني جبوتوب بسلمني حالو بحد توتوب مصبت دبن بلتي من بيتي مچقل لي بنني اونو نيرو تبر لي امبوريو تودي اونو سوغنا مريم با نل كرا ولتراما اجاراما چقل لو غدا لي توبري كو فاتي كوديغال هانكي هاندي كدي يخول نو ماتن ها كوديغال هانكي ارتا كدي يخول نو ماتن ها يمدو توي توسان دونك اغرتناما نني مصبت دبي اونو كو جيل بيليسي وندو غاري نيبودن كالن دوبن اكو مريم با حالي دو هنكو fate kodigal hande la wayli donc ngare kalen hen centren kalien kanko horejo radio ko kuri international ono baba cerno yaya ja kanko ne mo jew fondu do mix delter dum ko denangal den no mo hetade non mi salmini mu juri mon kadi mo ada choden hakki mo jafron mi wayri arde digral len feewi mi wayri non mi wayri ki presque hakki fo dara ni non ko haaju rek don jafo don musibete dubbe to gondon ngare jubbe ne tobe kodi kale on calminama on juram on beltanama salmini non denangal mo bidobe fof o bidobe fof calminama alaykum radio nan ko kiriko international salmini mi juri mahmi jage mo duwa mi dem tuddo law monan fo do woni do woni fof yo kisal Allah yo tuddo ya rabbal alamin Allah no wayi dum yo wona nen dum salmini kala ti lo wara ti mi juri ma nani lu di mo dande ci maryam da salmini mi juri ma mi sa ya ya jam salmini mi juri ma anke hande kam mi ti janda certi sa hay certi sa non ko indi da certi wala certi sa ko ngani mo ngel le ko do war ci krenda bur war ko digal ko no enen ni ko ande sa am ngoden hando tadi men do wa ngam bur hewdi ci krenda de ko digal ngal ko ni sa non di jeune exemple an gine gal modon hadi ya jimbi ne ma la jeuf jitu bi may baba den tan men den no hiratu wotere par mo goto ne kala goto biye ko biyam biye ko biyam biyam ko biye ko bela fo dum badam biye ko bela da fo dum batta biyam en jiri non den mo woniri non ko no tan cedir den ko na hande ko digal hande gal ko digal ciof ngam digal ciof ngam gal yodaay ni vraiment gal yodaay ni gal yirmi nay gal gadi kadi cedu gal hakko himo wutti ya kala goto jidu mi moy baba jeyo mal jeyo ko mata mo fo fa ndu mo tangi sa defi ko ya defani gona ka ke jalti mi ma ndar to non jeyo sur ma ndar to non tu atra juro atra jo kerem nam atra ko to mo jan ko jarri en ha jeyo mo tan ke kon tinti se ko no mo kam dalla respect ni ala jiden wi zer wonde tan ko wona dub vraiment dub ren ko no jere kam vraiment o tin der hala no ci dum de musi ji ni ta wona ta ko no musi vraiment ko digal ji ni hawo ni hawo ni ali ne da hande ko dum ma wona ya dum tan ko gori gidi jam tan jamulun danya jam ada yon ci ko dum ma sino subax ya taw o ma don jam ma he kam alhamdulillah ke jam gonda danya jamulun mayre da ko dir ma sino suba jetta xoma ne way ko nel salima ko ndan ja jamulun ko sino suba ra arame sarama takima sino suba ko dara ni ma sino ko gaaju wudu dum kam na ta kadi sino ni ra ko atra kadi ko sa hakku mo don ko tam ko digal ande hakki kam do sir kala non tan jam goddo yinna dum jam to tan jamulun goddo mara rewru yidan dum ni
ما دوم دم تيسن يوارد درس لنا يوارد أكيد لا جميل ده كم كتير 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 كم ك